Dalanda ko an tun fuɗɗa mayreede. Hino woodi ɗo woɓɓe gila ɓe wonnoo boobo pelu ka ɓe muynata ɗo neene maɓɓe e baa maɓɓe fof ma yayki ɓe. Alla annde ka yummiraawo woni ɗo ni ni ni. Fii neene ma no maayi. Ko ɗon ɗa waɗde ɗo ƴiiro tallo. Tafaabo. Dalanda tana dukata ka nder suudu amen. Ñande fini weeti wo ko bonde, ñande wo ko bonde. Ɗa anndi kono mi yetto ma. Yaw ɗaɓɓawa ka wona ko tawata hii, a haɓa e remplace an neene e baaba heɓa ko ñaama nani. Mi sikka ɗo goɗɗo mankir ma ka. Dalanda jooni golle ɗen a watta e huunde kala ko memminiɗa. Ko jooɗagol sowta sowru, si ko fittugol suudu. A haray woni haa ɗo joɗɗa. Si ko lawƴugol mi ɗam, a waɗay ɗi ka poorewal tun sowta sowru. Huppugol ka jooni alaa ka faama. Dalanda ko no nanngu ma. Ko an tun fuɗɗa mayreede. Ko an no waɗi? A ƴakkete ɗo wona. Ko no nanngu ma. Awa yaa noon tawa yaa wesi a wulɗa ɓen. Wulɗindira ɓen fof yaa tawa. Ɗi yaa won tawa tawtindira maɓɓe. Nee koy. Eh? Dalanda ka intérêt. Acce. Rewi ɗo. Ale. Eh, ilditi ɓaawo. Arenta. Ka feetu. Ɗa yaa wurdu wurdu anne machine mum taƴi kum. Dalanda. Fettiri ɗo kadi. Daro, eh. Daro, daro, enti koɗi amen fof ko jaaro nangi ɗo e ɗuman nango. Fettu. Nini e nini jaarayo. Kala ko an tun fuɗɗi mayreede. Ne? Mettan ma on. Ari e ɓanɗo. Mi yeeto ma ɗo huunde wootere Dalanda. A sutti ñande fini weeti wo. Haa hannde en heɓaali ɗo hoɓɓe tawan ko suudu fitta. Haa hannde en heɓaali ɗo hoɓɓe. Tawata ɓe ara ɓe tawa suudu no laaɓi. Dalanda kon nanngu ma. Enen noon awa ɓe heɓaaɓe. Tun neene mum e ɓen mum fof maayi. Kono no ɓen ɓe watta? Ɓen noon kono woni waɗde? Ɗum ɗon hari wowtaade mawɓe maɓɓe ɓe. Potti wowtaade. Anndi kono watta? A yaw tawya neene ma nani? Yaw tawtoya. A yaw tawtoya neene ma nani? A nani? Anndi kono watta kadi? Ƴetta ɓoggol. Pannditoɗaa ɗo. Si miɗo wowla Allah halka. Si mi arii mi tawii ma ɗo, si ɗa faalaa ko min ɓannanta ma ɗumaaji fiifaar ɗo. Ƴawna ma, ƴetta ɓoggol ngol, si mi wowlu yo Allah pasan, Dalanda. Mi wowlataa fii a wartike. Aɗa taw to ɓe naana ɓutti. Fitti. Uggino boy. Uggino ɗo. Furta ɗo, furta ɗo. Yalta joom tawa a gaynaali. Mi jaɓata nene wulla. Min mi jaɓata ɓe mappo. Bro, sinon. Ti wona cool hannde. On to kaali sinon, parce que tawal mo ɗon. Non, parce que yawno yuragol famille makko goo ɗo, mais hannde minen yaadeno, mais tawi mi wona cool quoi. Hannde mi jiiɓi, mi anndaa min tigi ko ndu waɗi quoi, zo. Billahi, mi anndaa ko ndu waɗi, c'est que Min mi anndi ko waɗi ko. Mi wona cool quoi. Min mi anndi ko waɗi ko. C'est quelque chose mi manque. Mi anndi si goɗɗo no wolde innde ma ka yaasi, ɓernde ma nde weltotaako jamais. Si ɗa ño'ede tun, ɓernde ma nde fof jiiɓoto. Abi. Donc ɗum na histoire tun non. Na histoire non, ko réalité non. Si goɗɗo no ño'ude ma, ɓernde ma nde weltotaako. E comme min ko mbo wawata lan ño'ude ɗo? Maaro ko poɗɗi an. Min miɗa anndi. Na problème min. Maaro public ko watta ko ka internet, ko ɗum walnaaki ɓe. Anndi ko mbo non. Kun jum, kun dekuni. Kun ko mi hokkuma ɗo, ɗum mi découragé ki. Hay so selɗa mande kadi. Woni traité to. Mi tawuma mo ño'ama, bro, hakkunde juuɓe. Wo mi dan jokki gorko saltejo ɗo. Jibo yi Europe ko tuuba, o sansa tumba. O européen mo sansata tuuba. O lototako, o bonni innde ma nden. Et puis ma junkun, e min mi wolaaki junkun. Junkun ko yetto kungoy. Goɗɗo kadi haalni lan. Buy haalni lan goy. Ah. Anndi yeytagol no mari saarji buy, bro. Non, o ɗo ɗum ko salteyagal ngalawa. No abbo, anndi. O ko jeeji ko foti ko yimɓe jeeja. No woodi gooje Niger je ɗen por por je ɗen ko haytoto. O ɗo ko centimètre. O ɗo ko pakka pakka. O ɗo ko pakka pakka na por por. No woodi kadi juuɓe jooni. Sa ini yeytago fayda hannde aduna fof no yeytade. Anndi woɓɓe hannde yaaki ko worɓe. Ƴokka ɓe mbuuɗi ɓe. Yeytagol professionnel. Professionnel. O ɗo noon a professionnel. A faami? Kono okkanɗa lan jowawɗo noon taw. Min tigi mi anndaa. Non, ko an yawi lan. Non, non, je me demande, mi déconne. Billahi ko an yawi lan. Seeɗa mo fes. Ko an yawi lan. Anndi Afrique ɗo, surtout la Guinée enen kamen ɗo, huunde wootere no goɗɗo iwa diaspora ɗo. Hara a ñantaɓe, a ƴettay mbuuɗi jonnaaɓe, ɓe yaha ɓe jooɗo ɓe naka a huuɗa. O wujje kadi koy, sa weddike ɗo, ay ɗe julle mo naɓay. Mi fenanama de. A faami? O wujje hay ko yiya. Juuko wujje vrai. Mais anndi har min mi annda ɗum, anndi juuko no weli hunnduko. Sa yiide maɓɓe. Si mi yaha miɗo goɗɗum a wanto. Annda jooni mi annda no ɗum joginte, min ko honni tuminata mo. Ah, kan jami mo ɗum ne? Min ko honni tuminata mo, ni honni anglais. Oh. C'est que ko affaire giggol quoi. My honey. You see? Min ene balle ɗum fotti ko ɗum ene honni ngujjo. Barrage hakkunde mo. Ma ɗum so naati ɗo. Fenanama de. Sa mi haalnima ɗum ko juste pour fita, fita. Kalanga Wahabi. Gorejo makko on, on yaltete no enen yalde, gorejo makko on yalte. Andi, awa. Ono kalan on ɗon awa. On ɗon kadi. Ono mumami, ono mu. Ɗuɗi gite, ɗuɗi gite, ɗuɗi gite. Bino ɗuɗi gite. Abi no jokki tampata. No jokki anata. Jokki sonjata. Safi no jokki yimɓe trop. Min noon kanko, kanko e waalata tun mi yiɗata e mum. Ne. Ina sey ko waalata tun o jokki, mais c'est bon, ko woy fotu fo woy noon. Trisanta roulé. A faami? Ah, ɗe balɗe ɗo, to ɗe balɗe ɗo, kanko hulata kadi mi tawtiɗa. Mi yo fiyo nani. Hay hersata kadi, ɗi ñande mi piyo. Oh, nene no welami. Awa nene ya nene. Ko ɗum waɗi? A feetay woni? Ko ɗum nanngu ma? An ka hombo? Ndey? Ne, a falla warde? Hannde si ko marnoɗo tension, na ɗo mi maayayno? Fii téléphone ko ɗon ndaarde findini haala. Si soni ko loppol ma non. Haaju ma e ɗum. Nde goy, ta wattane ɗo nanan. Ɗandi yawre nane ngari feƴƴitude hoore am. Na sonkon, ko ɗum memeɗa téléphone am. Haɗi accita sonkon. A ari tawi miɗo ɗaani kadi. A wallinani téléphone ɗo ma décroché a innamo ɗaani. Kono woni nde bewre ma. Yawre ma nen feƴƴiti. Naafi, mi si wowla jaɓi si feñjike ma nawe kadi la. A wowla woni contraire. Kono haalirante haala ni. Hakkunde Yalla hoore am. Dalanda, si mi accanima ɗum ɗo hannde. Anni garaɗi siŋani ma. Lawol am no metti on no. Metta ma ne. Nene billa walla Dalanda gayni yawaade lan. Joni Dalanda gayni o feƴƴintini yawre nde e keerol, o feƴƴintini. Ɗum ɗo noon, ɗum ɗo no mittan ɗo hannde. No woni ko Dalanda waɗi? No mi maƴƴiri, no mi yalti. Ne, no woni ko Dalanda waɗi? Ɗum ɗo noon, ɗum ɗo noon, ɗum ɗo noon yewtede, yewte parce que no metti. Way, hoore am. Dalanda joni ko honɗum waɗi? Téléphone am o si jaka si branchama, si mi branchi mo mi waalike. Dalanda ko yawɗi téléphone am o, jaka o anndino, o wujjino, o anndino ko téléphone am o. O sika téléphone am o nodda worɓe makko ɓe. Mi immi ɗo joni, mi naatude chambre to, mi yurno, mi ndaara si tawi woni mo waali, si kono o jokki nana so gayni golle. Mi tawi mo yewtide tan hoore makko ɓe no téléphone. Na ko Muusa Allah ndefi worɓe makko ɓe. Koko tawi kon Dalanda joni watti lan. Ƴefde téléphone o noddina worɓe mum ɓe, o anndinay koddan o, kono ɗon muusi. Dalanda yewre makko ɗo o feƴƴi. Dalanda. Ɗum ɗo tolni. Dalanda. Fempitiriɗo, ko mbo nene ma. Ɓayɗa aadi. Ɓay nene ma maayi, a waray la. Ndaran, ndaran Dalanda. Fentirga. Immata ko ɓiɗɗo am. Si a maƴini o joni a o heɓi tension, min a hokkilan tension ngol, hey ko am. Ko ɗum memanoyɗa téléphone makko? Téléphone on no branche ko nder chambre, ko ɗum soni haa feƴƴiti. Mi ƴetti noon mi addi haala. E Dalanda! Soni kaɗa noddude ɗa yewtude téléphone. Joni mi ndaara téléphone makko appel. Eyi, ko ɗum annduɗa, nagge laye. Ko ɗum annduɗa akatowol? Ko ɗum annduɗa kirikokkowal? Ko ɗum annduɗa junayinu? Tumbere junayinuɓe. Ko mayde an nden faalɗa ni. Sa yaltiɗo ko ɗum yettoɗa goreejo ma. Wiiɗa goreejo ma on. Ya anndi goreejo ma on, hiɗa anndi ka annda. Ɓiɗɗo Umama to. Na on yeetiɗa wondema ɓay nene ma maayi, a waray lan. Ay, min mi nani.